weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to daaru haramayni sari fayni ceerno ahmadou dia almadi ko on waktu yoni ha to duɗal ceerno aliyu diawo to Kermassar e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal limore ɓen nangaɓe gueɗe luuɗiyankagal nan tan ɓeydo e nder leydi ndi Sénégal limore mabɓe taw koye tefore téléphone aji yettima noga seeɗiɗo neɗɗo hanki o tan fayanma hecci hanki yimɓe jeegomo nangama hen to leydi Mauritanie gouvernement leydi ndi jaɓani konguɗi ambassadeur mo leydi Israïla toon to États-Unis d'Amérique ko fate bertindi leydi Palestina to leydi Mali nokku biyeteɗo jafraɓe ha fayanma toon to Masina woni toon ko caɗele mawɗe no fewi ɓeydugol cogguji e ŋakkugol guura ɗum ko caggal ken tolno e laaɓe kewɗe juukiɗe toon gam korgol ngoɗo hen ma hewɓe hen dañani ni hay dawrude korkaji woni banggueji ko uddere ɓen joguitiɓe armeji to leydi Guinée Conakry Sigiri caggal seppoji musɗi bannoɗi toon laamu ngu waɗi délégation mawɗo no fewi gam ƴeewoyde jaam e peeje kame kisal kala ɗum ko caggal nde ɓen kolliti ko masiŋaji ɓutti gadda toon gam yaltinde kanŋe ene bonna taaridi kame cellal ɓalli mabɓe kala kabruji men mano min hatto Burkina Faso Ghana Nigéria Cameroun Côte d'Ivoire may jaa toon to Soudan jolam jaɓeri toon to Mexico musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum Weltare TV gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen kollaɓe jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto Corée Nord a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde e mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa Weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon komi sowaade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi sowonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga urjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga urjine jawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde nogase tati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba ma en dia ha toon toluk sayba gorgol jabboɗen musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane madan men wasiya ko woni e nafoore e sunna yawde humtade ko nonne kadi walla ni yawde yarde ndiyam e nemnude kejjari ceerno Ibrahima Seydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo ngadudir ina julɓeɓe en ñaguima Allah noon yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko perguittude ko taweten ko korɗen naafilaji meɗen e sadakeji meɗen fof yo Allah jaɓan en ko puɗɗiɗen e lewru he ko yo Allah jaɓan en yo Allah hokku en cellal e softede ha mbawen jokkidde ko heddi ko ceerno Abdoullahi Sarr korka ene jogui sunnaji ene jeeya e sunnaji korka yaccinde tajre so tawi tan a yenanama nangue muti jawnoɗa taƴa mbasa lelkinade hay sinno noon ko ƴakka tamorore so tawi tan a yenanama nangue muti jawnoɗa taƴa so nangue muti tan yawno taƴa ɗum ko e sunnaji jeeya e kejjari kadi leelna kejjari goppa ha fajiri daara ferde nde puɗɗoɗa hejjade noon fawaki tan e ñamde ha reedu heewa ala hay sinno ko woɓere ndiyam kejjiɗa ɗum ene moƴƴi saabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi kejjari ene waɗi barke ndeke noon ɓaade ko hunde wande barke neɗɗo fota yeebade ɗum ne foti kijjitoɗa ko famɗi fof jara hay soko woɓre ndiyam wona kejjari maɗa e saabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wonto wi ceerden korkaji meɗen e korkaji yahudiyankoɓe walla nasraniyankoɓe ɓen so ene koora kanumen jamma ñalawma fof koranno ene koora jamma ñalawma fof ɗum noon deke o wi ceerden korkaji meɗen e korkaji yahudiyankoɓe so tawi yeehi ha fajiri daari ferde jomum hejjo hay soko yarde ndiyam kejjari noon holnde kejjari woppete ɗo il faut yimɓe ganda ɗon saabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o meeɗi namdede holnde kejjari woppete o wi ko adi peeral fajiri ko neɗɗo ene janga 5 aaye kene janga 5 aaye taw wona jawɗo ɗemgal ha ɓurti o wona kadi leelɗo ɗemgal ha ɓurti 5 aaye noon sen dokki tan yeruno yimɓeɓe jawarta famirde simore wiyetende inna aɓaynaka nde nde waɗi ko aayeje tati so tawi a sowinde noon ha woni laabi 10 wona 3 aaye sa ɓeydi hen 5 wona 10 5 wona 4 5 e firti ko
ayeji capanɗe joyi inna aɗinaka sa jangi ɗum laabi sappo e joyi aɗa daña capanɗe nayi e joyi aaye ɓeyda hen ayeji joyi goɗɗe wona capanɗe joyi aaye ndeke noon so tawi tan e yeeso raɓɓiɗinade ko famɗi fof kam ko adi peeral fajiri woppu ndiyam kene wona mintaji kam sappo e joyi ko famɗi fof anduɓe kam hewɓe ene jaari kono wona mintaji sappo e joyi kam yeeta a woppi ndiyam mbasa woppude ha salatu ene ndaara erede jomum wona e noddinde gona foɗodirde e ndiyam aɗa heeño aɗa wiya yeeta wona salatu addata ɗum en dentoto ɗum saabu nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi serata leñolam ngol koye jaam tan ɓe goni ɗon ɗo eɓe jaccina tajiri nde so koor tawi nangue muti ɗon ɗo eɓe leltina kejjadi koye jaam tan ɓe gonata ɗum noon ɓaade seɗen jiiɗi wonde e jaam jawnen kumtugol ngol leltinen kejjadi ndi o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi koni hen tigui woni sunna annabi o sallallahu sallam no wiiri en bandiraɓe sehilaɓe nangueni wuuli ya garaji ɗine muusi onon yahoɓe Wourossogui Bakel ko nande ɗin diwnuji kala ha to ndendori kala e ko nandi hen kala son jiiɗi otoji ɗaɗɗi baɗɗi fayida bawɗi nawdema taw kadi a luwat ɗum walla nodda joomum aranma jokkodita koye Djibisal ndendori mbatta ko 77 977 89 03 ko neɗɗo kadi bawɗo dognude oto kono ko jaarowo jaam kewdenedi joom haqqille no jiɗirɗa ni kala ko noon ko almudo ɗigguɗo jaaduɗo e jamanu kadi ko otoji labɗi ceer urdi ko ɗum tigui woni ko jogui kala mon jokkodirɗe e makko nimsata wona publicité ko noon tigui a woori kumpital men e ɗemgal pular gartatena koye ɗi wobiji e nder leydi ndi Sénégal kala ñalawma garɗo ene ɓeydo to banggue debati gorkati en ɗiɗo henna tan hakkude aset e aliɗo jewtuɗo tan ken tolno yimɓe jeegomo woni nangaɓe hen taw koye rewidade e ɗin téléphone aji ɓen nangaɓe ɗum noon ko caggal biteɗo Zal Mbaye nde nanga to banggue téléphone muɗum Mbaye on nde nanga rewidama hen noon gueɗe kewɗe taw kadi ko gendarmerie mo Kermassar rewindiɓe ɗen gueɗe ha wawi tigui nanguede hen yonɓe no fewi ko wayno Zo Balde e ko nandi hen kala kono kadi goɗɗo biyeteɗo Cheikh noon kadi Ahmadou Gueye hôtelière toon to Thiès kamne wondi kadi e goɗɗo nanga ko toon to Saint-Louis mo duuɓi 52 mo ganduɗa ko jeeyowo onne kadi ko desɗo kono kadi ko ceernoɗo demum ko ɓoyani ɓeɗo kala nangama hen ko ɗum ko noon kanko Zal Mbaye o holliti hewɓe mabɓe kadi ne gandi ene jogui oɗo hen ñaw soɓe gandodiri koye site biteɗo WhatsApp ken tolno e duuɓi ɗiɗi kel noon aɓe gandi kadi ne haale hen o holliti noon o wondi e hewɓe mabɓe laabi kewɗi no fewi kadi ɓe gandi omo jogui on rafi kono ɓe ngala hen hay nden kay kisal goota ko ɗum ko noon nden felore nden tefore ene jokki e ɗiɗon sifaji kala gam teskede hande o oɗo saaha gendarmerie ene rewindi hen gueɗe kewɗe no fewi hirande walla mbiyen kumtari nde yuɓɓini ɗum hooreji leydi Sénégal toon to galle lamorgo ngo o bismi en noon ko ɓen yaadiɓe Pastef yogay département ji leydi ndi kala e tawtorede hoore jago leydi Sénégal Ousmane Sonko hewɓe noon no timamamo kanko Bassirou Diomaye Faye walla mbiyen hewɓe tawtimo toon gam yewtidde mabɓe ko fati e banggue sifa politique kam e dawrugol wonande leydi ndi Sénégal hakkude wonande mouvement mbiyata coalition Diomaye président kame Pastef ɓe mbawi yewtidde hen toɓɓe jaajƴe no fewi 17 Sénégal naaɓe ñawaɓe ken tolno hakkude hitande e lebbi 6 e lebbi 3 toon to Rabat Maroc nden ñawore caggal nde yani Amadou Sarifa Diouf ko kolaɗo kuuɓal état du Sénégal o holliti laamu leydi Sénégal gongani aɓe daari jamma ñalawma wadde feere kala e tefore hakkude laamuji ɗiɗi ɗi kala to banggue jokkodiral moƴƴal beele ɓen sukaɓe Sénégal naaɓe taƴanaɓe ɗe duuɓi kala toon to leydi Maroc mbawa artude hen ko ɗum ko noon avocat ji ɓen sukaɓe kolliti wonande kay ɓen taƴanaɓe ɗi duuɓi ɓen taƴanaɓe o saria toon to leydi Maroc koko mbaɗa otage wona haydara goɗɗuma ko fate banggue ko fati e banggue tribunal de Dakar chroniqueur mo Sen TV taw biɗeɗo Modou Fall taƴanama lebbi 6 e kaso kono ko lewru wotu tan woni ko lelato toon e wonde 50 ujunere taw ko amande ɗum ko caggal nde ɗum ko caggal nde zizo
holliri kay wonande ko haali ko wo alna ɗuma dalila hay seeɗa sarɗi yankoɓe wongun goomu rewintoɓe yogay ngaluji dirtinaɗi lulima hande o ngam yurnitade dossier ji ɗiɗi ɓen jagorɓe wonnoɓe jagorɗe e laamu Macky Sall ko wayno Abdoulaye Diouf Sarr wonno ko jagoɗo cellal ɓalli Moussa Bocar Thiam ko jagoɗo télécommunication wonno ɗin dossier ɗiɗi kala noon ɗum ko caggal wonande jagoɗo sariya leydi ndi Yacine Fall nde nawi toon ɗin dossier ji beele mbawa nottoyade sariya leydi ndi so tawi noon ko Abdoulaye Diouf Sarr koko fati banggue wonande dossier ji Covid 19 so tawi noon ko Moussa Bocar Thiam ko fati banggue parc technologie taw koye ɗin sifaji eɗen koppereje ɗum noon ko hettede jomumen taw koye ɗin sifaji poste ko fati banggue loni Macky Sall wonande oɗo saha ko ɓuuri wawde haalede kay ko wiyede o saha mo heeɓi wonde candidat ngam wonde kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere CCR ko cetal ɓurgal ɓattodirde APR ɓe kolliti hanki o e nder communiqué mabɓe oɗo saha kay aɓe jaadi temedere dow temedere kala e gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall maɓe duusa ɗum maɓe ɗoftu ɗum saabu yiideɓe kay darde mum e yurmede mum e addu ɗum jaam e nder leydi ndi Sénégal e golle payidinde eɓe gandi kadi on so tawi jooɗoyima toon to fedde gotago windere ma waw ɓamtude calɗi kewɗi no feewi to ikkada ñande asende hewɓe étudiant ji ceppi gam waytade caɗele police e hutorade doole eɗen sifaji kala ɓe kolliti ɗum yo nattu ha laaɓa ko wana ɗum ko noon tambiɓe duɗal ngal jaaɓi hattirde Sénégal ikkada ha tenti noon fanno kudde ɓe erima udditgol wonande campus aji ɗi kala ɗum noon ko nogas e jeegom ndu lewru ñande alhamisa paaɗo ɗo hen o ko wala ɗum ko noon wonande amical ɓen étudiant ji ɓe kolliti kamɓe noon ɓe jadani hen so wona kay wonande pavillon aji ɗiɗi kay ɗi ganduɗa ɗi noddaka hen ko wayno pavillon F Camé 2 ɗi ganduɗa ken tolle ujunnaji ɗiɗi étudiant ɗe gueɗe kala fandare mabɓe kone ndewnete laawol combi ko caɗele ndiyam tawete toon ne tawi nder diwan Kaolack ha fayma diwan Tamba ha fayma kadi diwan Matam ko wayno Somono o forage mo ganduɗa rendi ɗum ko Somono kono ne kadi Guijilon ha fayma Ali Wuri e nokkuji tartiɗon kala kono kadi caɗele ndiyam kewɗe teska toon sa yeehi to Somono ko ranguji juɗɗi o saaha rewɓe ɓe ne tampi no feewi soɓe pini ɓe jeehi e gueseji he ɓe garti ɓe dawi jeere garti patata kay koye goƴa barmeji ɗi woni hen payata koye diƴƴe ɗe ɗo yimɓe poftoto jamma ɗo ko ɗo min dondoto wonande beñuwaruji e siwoji mabɓe gam ƴeewoyde diƴƴe ha pecce jamma kala ko caɗele musde no fewi kono kadi finoɓe to combi e koye mumen kolliti ko ɗen caɗele goni toon guila korka fuɗɗi faade hande ɓe jiyani waajere ndiyam ene wanje e force uji mabɓe kolliti noon ɓe erima hoorejo leydi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde wawata walludeɓe beele ɓe keeɓa ndiyam jarateɗam trafic ko fate drogue international nayo mbiyama teeɓa walla mbiyen ɗiɗo mbiyama teeb ngol laytola ɓe nanga ko toon to gar ɓe nanga ko toon to gar Bomarisé ɗum noon sanga 20 heures walla mbiyen 19 heures sanga 20 heures 19 ko nden ɓe nanguira ɗiɗi piccal capanɗe joyyi taw ko kilo e nogas e joyyi paquet huuɗo bonko ko walla mbiyen on drogue baɗaɗo e nder boutingaji tawɗin boutingaji mbeɗiɗa tan comme genre ko jus woni nder to ni en soma e koliji ko toon tigui wawi yiitede mbiyama teeb ɗum noon koye nder oto goto mo Cheikhouna Sarifa giwɗo caggal leydi Sénégal o sano leskoji ene jokki e dow oɗon sifa keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten ko fade banggue Azoura Fall eɗen gandi ko ɓattiɗo Ousmane Sonko no fewi ko gaari mawdi e nder Pastef Azoura Fall noon inde makko tigui ko Assane Gueye kanko noon guila tan hoorejo leydi riiwi biteɗo Bassirou Keɓe o yaltini ko nguɗi mettuɗi no fewi heɗade faade hoorejo leydi ndi parquet o noon yamirini yo jagge o ñalawma hande o tottiri hoore makko gendarmerie ɓen hokkiraɓe yamirore yo gaddoymo gam hettodemo eɗin konguɗi ɗi wukkiti faade hoorejo leydi ndi Sénégal jeheten ko ton to wuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo wonande o moƴƴo biyeteɗo
Abdoulaye Walle Ndiaye waɗi toon ballal mangal no fewi faade nogas e tati jamaji taweteɗe e nder wuro teddungo Madina Gounass. Amadou Samba Lo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sir Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama, mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV, weltare ɓiɓe fulɓe anodinma Sir Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass e o ñalawma no ganduɗa ko ñalawma altine hawre 5 lewru korka, hono kaw Alaji Abdoulaye Walle Ndiaye mo ganduɗa ko ɗanniyanke Madina Gounass najo waɗi kadi wowi wadde kala korka so ari dendagal almameɓe jamaji nogas e tati tawte wuuro teddungo Madina Gounass ha e salliji muɗum goto kala heeɓi enveloppe muɗum moƴƴo, enveloppe muɗum tekkude mo ganduɗa moyne wallitoro e nder ɗo korka tedduka min wallitoro kadi e nder galle muɗum. Kamɓe kala woni niɓe weltare, woni niɓe ɓeydare, kamɓe kala beltima hen no fewi no fewi no fewi. Nde wonno ɗum ɗo ko ballal julɓe, ko ballal kadi miskineɓe, kamɓe kala mbawi kadi dunadema hano hannirta ni. Dendagal julɓe kala, dendagal bandiraɓe kala enen belti e hayni dendagal hoddiɓe makko kamɓe kala goto kala woodi ko heeɓi, woodi ko wawi wallitorade e nder hoddi muɗum e nder galle mum. Noon kadi guejiraɓe makko ɓe ganduɗa ɓe wonduɗo guila ɗo suttogo Madina Gounass hawo ɗanni hawo arti ɓenne kadi o yejjitan ɗumen goto kala kala ko Allah muuyan ɗum heeɓi kadi wallitorade kala ko tidde dendagal bandiraɓe julɓe kala mbawi kadi duwanademo nde Allah ɓeydantamo cellal, ɓeydantamo yaajede, ɓeydantamo tan eɗede golle lobbe moƴƴe ɗe wodere kadi so Allahu lamɗo jaaɓi ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass fewde Weltare TV, weltare fulɓe anodinma Sir Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo wuro teddungo Madina Gounass takkusana jondo e nder galle Mouhamadou Ibrahima Sow ko on waktu yoni ha nder galle ceerno Baba Ba ti Bocara Ba to États-Unis de Amérique ha nder galle Amadou Samba Lo e ko taari ɗum kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder ngendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie fandare mum ko hebde poste kolaɗo kuuɓal l'organisation de la coopération islamique ɗum noon ɓe bindi ɓattake gila tan joya ndu lewru février faade toon to Arabie Saoudite o saa noon laamu leydi Mauritanie fandare mum kay ko heblude o gonnoɗo jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie woni Ismaila wulde Cheikh Ahmed woni no toɗɗaɗo e postoji kewɗi beele kadi wawa lomtoyade carnajo biyeteɗo Hassan Ibrahima ɗaha on noon manda mum woni koye siltude no fewi toɗɗono ko hitande ujunaje ɗe nogasa fudde golle mum ko hitande ujunaje ɗe nogas e goho waɗi mandamo duuɓi joyya o saa noon on l'organisation islamique hande o yiɗi kay Mauritanie ko ɓeydude jokkodiral diplomatie muɗum beele wawa hebde on l'organisation taw koye poste Mauritanie najo ɓurata wawde joɗade hen gouvernement mo leydi Mauritanie taw koye communiqué mo yaltin ɗum jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie Wulmar Joga o yonnani hay seeɗa haalande ambassadeur mo leydi Israël joɗiɗo toon to États-Unis de Amérique oɗo saa fandare mabɓe ko yidde kay fawde juuɗe mabɓe e leydi Palestine beele ɓe daña hen ndemandi e koɗadi timmude no fewi. Mauritanie noon holliti gila 4 juin hitande 1997 wonande keerol hakkude Palestine e Jérusalem koko dottane anda on jeune moyen orient woto fitinaji kewɗe toon ɓe erima noon wonande loni fedde gota ngunde yurnito ɗeɗon gueɗe kala muɗum age kula yiilatoɓe kanŋe e on diwan ene gone sunare mawde no fewi ɗum ko ɓundu kanŋe ɗiɗo wonnoɓe toon ene gasa kanŋe ko ndin leydi arte mabɓe hen goto kam faabama goɗɗo noon wasi hen fittano mum ɗum ko caggal tan balɗe 3 toon to Keliba toon to Kelip e Nora toonne kadi ko ɓulli kanŋe mabbuno toon ha ganduɗa ɗiɗo mbasi hen pittali mumen waɗi hen noon goto gañiɗo hen jagorɗo gaynaka yillima yogay nokkuji jeeyirɗi tew e nder Nouakchott o sa fandare makko noon ko yidde kay nde tebbuli ɗi tewuji ɗi kiloji ɗi kala nde gonata piriji dottaɗi ɗum noon hay goto woto ɓurtin ɗon e widemo ɗum ko nde wi toon to tujunina walla min masjid al nour walla ni toon to Arfa e yogay nokkuji goɗɗi kala wawi yillade toon ɗon ɗo wi kilo tew wonata ko 100
capande jeetati ko ugiya a keso o finoɓe tuuritengo fumileyreyti goni koye caɗele musde no feewi ko nguleki kono kadi teskama pireji kewɗi koko ɓeydi toon o saha noon ko fuur goto mburu kay so fiyi tan mburo uran no feewi heddo ko ranguji juɗɗi no feewi jomumen gonay ƴewde no dañiri mburu ko rang juɗɗo nde rangma yettoto ni tawat gasi ha laaɓi ko yaltuno ko caɗele mawɗe woni teskade en tenti noon to banggue gaz e gueɗe produit ji ñameteɗi kala ɓe erima noon laamu wala qaswani nde wawata faabadeɓe taw koye dow oɗon sifa altina hande o jagorɗo commerce yaltini équipaji mum timmuɗe no feewi gam umminde campagne haɓade cogguji ceerɗi e jeereji noksod e ɗi région ngaji tati noksod kala ustugol prix ko haalda e dotta ko kala so tawi jomumen ɗoftaki ɗum sariyaji tekkuɗi ma mbaw fawede e jomum ena paaɗen ko toon to leydi Mali e nder diwan mo yam folila armi leydi Mali famaɓe kolliti ɓe mbaɗi toon fiyande mawde no feewi wi état majeur général armé leydi ndi ɗum noon koye pelɓodiral hakkude mabɓe joguitiɓe e ballal ndiwoɓe teɓɓiti ken tolnoy capanɗe joyo sagata taw kadi ɓen kala ko joguitinoɓe taw koye jeeyaɓe e pelle joguittiɗe taw ko jeeyaɓe e pelle joguittiɓe gartaten koye communiqué armé leydi Mali ɓe kolti mbaɗi opération gulɗo jaw no feewi ɗum ko guilano gas ndu lewru ha ñalawma hanki o ɓe mbaɗi piyande mawɗe no feewi e nder région ngaji tati ko wayno Ségou Kidala e Mopti kala taw koye zone nokko mbiyata Sunga a Makka ene tawa nder région de Ségou ɗi nokkuji kala ala hen ɗo ɓe gaynaki ko wayno piyande ɓen wonnoɓe motoje ne pewjanno ko wayno janguji ɓe teɓɓiti hen hewɓe ñannogas e gonde nder région de Kidala ko joyo to Mopti kadi ko jeetato ɓe mbi toon teeb won hen ɓeɓe jaltini dinguiral wolde diwan jafaraɓe ene tawe e Masina e nokku ɓiɗeɗo Zombolo ɗi nokkuji kala ko caɗele musɗe goni toon ken tolno e laaɗe kewɗe no feewi ma wonoy nogas e goo lana nan toon juuki taw ko ɗen laaɗe ndiyam gaddanno toon marchandise uji guilay lamɗam guilay sukara nebam maaro ko ɗon e kadi gueɗe kewɗe ñamateɗe ha tenti kadi leɗɗe jarateɗe ko wayno safara kala ɗen laaɗe noon koko donki yaltude toon koko ndise ɓakke gam korgol ngo maayo ko caɗele mawɗe finoɓe toon kolliti guuri ko tana musta no feewi ko jiida e uddere joguitiɓe armeji hewɓe wonɓe toon woni hen nin donkiti hay wawde hoorde guila korka fuɗɗi ɓe jiyani ni gueɗe won e gueɗe ñamateɗe haala kam yoga e gueɗe safara ɓe kolliti noon ɓe guuri ko caɗele musɗen no feewi jagorɗo walla mbiyen ko fati e banggue wonande tambiɓe ndenka e kisal haɓade ɓen hutortoɓe poɗɗe ɗaynoje e wondude jagorɗo gueɗe ndenka e kisal hanki o walla mbiyen ɓe mbaɗi batu mabɓe hecci hanki o taw koye catal MILD ɗum noon ko haɓade hutortoɓe drog gam jogade fayre mawde no feewi teskede o saaha nder leydi Mali ko hutorto drog ne heewi no feewi ngal catal darnagal guila hitande ujunere sappo e joyyi ɓe kolliti ɓe dartinta golwole mabɓe kamɓe e kolaɗo kubal jagoɗo nden ka jamburu en tawiteɓe nder leydi ndi o saaha maɓe gummin haare mawde no feewi gam haɓade wonande simmeji bonɗi kame dorokaji jahoji ha nata e ƴiƴam Bamako kala ñalawma garɗo otoji kesi ene ɓeydo e Bamako taw kiidi ɗi kadi jaltani boli ɗi jeeyi sababu noon o saaha ko embouteillage musɗo gonɗuɗo e nguleyki e poussiére so yeehi noon ha kumtari fandi moni kala ne hoota ko caɗele musde no feewi a jolat oto ha mbatta saɓɓitade mbatta siptade ɓosata kiiɗi e kesi e goɗɗi kala ne ɓittodiri e boli embouteillage ala kala ko yahaten haydara yente e motoje e goɗɗum kala woni ko teski Mali jet holliti ɗum so tawi laamu ƴettanen peeje mawɗe no feewi so ɓooyi ko caɗele mawɗe hay yaarude koyngal a wonta yaaru e boli ɗi ɗon ɗo kesi garata kono kiɗɗi ƴeŋata e nder boli ɗi to Souleymani Bougou o commissariat police o fawi juuɗe makko e laytola taw kadi ko fewnoɓe guilay tembere fiscal yeeɓe ɗum taw ko gueɗe cuuɗidi ken tolno yimɓe joyo mbiyama hen peep o pratique aɓe mbaɗa ɗum guila tan
hitande ujunere nogas e joyi hayti hitande ujunere nogas e jeegom ken tolno e temedde jeegom tembere woni ko teta ko ɓe jeeyi ko wona ɗum ko ken won million ngaji kewɗi woni ko ɓe kutori hen to leydi Guinée Conakry laamu leydi ndi gouvernement o taw koye télé leydi ndi ɓe jaltini wonande kollirgol sumgoji sarɗiyankoji local jogori latade ko nogas e nayyi lewru mai ɗum noon landa modèle Kaliou Baɓe kolliti e communiqué maɓe hanki maɓe tawtore sumgoji sarɗiyankoji kame local kala kono ɗum ko noon laamu ngu yaltini doggol wawɓe tawede hen duuɓi nogas e goho ha duuɓi capanɗe jeetati taw kadi jogui certificat mone andina koye leydi he jeeyeɗa taw kadi ene jogui parti mo gonɗa walla parti mo jaɓaneɗa ɗum noon ɗe gueɗe kala koye ɗin sarɗiyeji bloc libéral mo faya garnoɗo wonande dawal tataɓal taw garnoɗo tataɓo taw koye sumgoji jawtuɗi nogas jeetati décembre wonne kadi holliti o sa ene heeɓi gam ƴamde ko fate sarɗiyankagala kame local to sigiri seppoji gulɗi jaw bannoɗi toona ha jeeyi sababu waɗi hen noon mayɗe gañiɓe hewɓe nangaɓe hewɓe laamu ngu ba Amadou Wuri ko hoore jagali ndi kame délégation timmuɗo yettima toon to sigiri gam yewtidde e sigiri naɓe kamɓe noon ɓe kolliti ko masiŋaji ɓutti gaddaji toon ɗi liggota ko toon koɗi kukkittayi poussiére ko ene heewi no feewi ene jeeya sababu ni ha ganduɗa ene adda rafiji ne bonna taaridi mabɓe ha tenti ko fate banggue gueɗe ɗeɓe ndemata eɗen gueɗe kala laamu ngu no yeehi toon gam yewtidde mabɓe ƴettude peeje e kisal haɗen gueɗe kala ɓuura hewde lawola to Burkina Faso hakkume Ghana ɗum ko caggal délégation timmuɗo giwɗo toon to leydi Ghana taw ɗowi on délégation ko jagorɗo affaires étrangères mo leydi Ghana ɓe jaɓɓama toon to Ouagadougou jaɓɓimo toon ko Jean Emmanuel Ouedraogo mo ganduɗa ko hoore jagorɗo mo leydi Burkina Faso wo jaɓɓi ko jagorɗo affaires étrangères mo leydi Ghana woni Samuel mbawi yewtidde no feewi gam sifodiral wonande ɓeydude jokkodiral e ittodirde kumpa hakkude leyɗele ɗiɗe ko fate haɓade ɓen seɓɓitiɓe joguitiɓe armeji ɗum ko caggal fiyande wannode yontere yawtunde ganduɗa ken tolno e gananaɓe sappo yeeyoɓe maayi e nder leydi Burkina Faso maɓe juɓɓin conférence ndenka hakkude leyɗele ɗiɗɗe ɗum jogori latade ko 4 mars lewru fannude toon to Accra lamorgo leydi Ghana to Nigéria état mo Zamfara ko janguji musli mbaɗi toon to nokku mo mbiyata Delsi Dana Jiya ene tawe e nder état mo Zamfara kene tolno e yimɓe yonɓe no feewi mbasi pittal men 37 kono kadi won hollirɓe ko wayno Yazid Aboubacry holliti ko 50 woni waraɓe taw koye fiyande bonde ɓen jogitiɓe mbaɗi ndeɗon fiyande to leydi Cameroun ken toon e lebbi tati ko maayi guilde noon hande ɓandu makko tawete koye juuɗe laamu leydi ndi woni Anicet Ekani mo ganduɗa kanko dawriyanke nangganoɗo guila nogas e 4 octobre 2025 ɗum ko caggal sumgoji bannoɗi 12 octobre 2025 ha jencude ndi holliri ko Paul Biya Gagny Aboubacry o noon ko ono wonduno on holliti kañum gañino koye ɗin fitinaji e seppoji wo nanggano o wasi fittanmo koye nder kaso ko guila 1 lewru décembre guila nena joni koreji makko e avocat makko kala kolliti ɓandu makko ne tawi e juuɗe autorité ji ala kala no ɓe mbaɗani ɓe donki haɗo to Côte d'Ivoire koɓe 32 militaji yaadiɓe Landa Lora Gbagbo woni PPACI woni ɗaccitaɓe ñande aljuma nde ɗum koye seppoji bannoɗi taw koye seppoji bannoɗi jencude yaltinodi 25 octobre 2025 nangganoɓe kala koɓe ujunere e temedde jeegom procureur noon waɗani hen communiqué ni hay Landa Lora Gbagbo yaltinima ko Kwasi Paye comme ka mo leydi Côte d'Ivoire to leydi Tchad ƴetti pellital uddude keerol hakkude leydi Soudan wi gouvernement mo leydi Tchad porte parole gouvernement yaltini ɗum ɗon ɗum ko caggal frappe bannoɗo hedde keerol mabɓe to e nder ka mabɓe ha ganduɗa koninkoɓe ɗiɗo leydi Tchad naɓe mbasen pittali men o saaha noon ken tolno ujunere ken tolno 5 million réfugié ji ɗi leydi Soudan
ene tawe e nder leydi Tchad gila tan 2023 ɗi fitinaji baɗi toon to Soudan hakkunde généroji ɗiɗi ko wana ɗum ko Tchad ngam rentade fitinaji uddi kerol mum ha diwa o saha to leydi Libi Croissant Rouge mo leydi Libi ɓe kolliti ɓe jiiti ɓalli jeeɗiɗi ene hen ko sukaɓe tato ɗin ɓalli kala ko Afrique naɓe ɓe jiita koto plage mo mbiyata Gasri ala Akayar waɗani Tripoli kono noon ɓalli ɗi mbaɗaka identifié ngam andede to jomen jiya kono koye Afrique kam ɓe jaa ɓe jiɗno faade ko toon to Italie Mexico jolam jaɓeri ko chef de cartel mo ganduɗa ko jeeyowo drogue mawɗo no feewi taw ko keptinaɗo ko kañum wara on mbiyata El Mancho noon on ko trafic brown mawɗo no feewi koye fiyande ɓe mbarimo kanko yoɗɓe no feewi ngam teskede ko ɗum wonno golle makko Iran holliti ne jogui fodde wadde défendre hoore muɗum ɗum koye gijali Donald Trump wiide rokkimo balɗe 15 so adana ɗum ko laaɓi ko fate sifande nandiral dartinde nucléaire wonande kay piyanɗe gulɗe jaw ma giwruɓe bangeji ɗi kala kono ɗum ko noon Iran kañumne holliti jonde wonde ko 26 ɓe mbawa yewtide toon to Genève woni alhamisa paaɗo ɗo henno ko wana ɗum ko noon wasde yonnude kay ngam o saaha laynugol wonande doole Israila e nder moyen orient ha wawa tambade hen gueɗe kewɗe no feewi to Venezuela ken tolno e temedde dumbaɓe e nder Caracas kaso ko ɓen natani gueddere ñamata jarata gila aljuma ene mabɓe noon hoɓɓe nangaɓe hen kamɓe kala ɓe nanguirno ko dawrugol ɓe kolliti ala kala koɓe goni hen haydara koɓe 114 neɗɗo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karlagal ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena